Professeur Salvina Weltanam, ça c'est très important. Donc, bindul ko faté jawahir al maani ne witno rimakh docteur rimakh cheikh oumar foutine ne winda e cheikh oumar foutine may e alhaji seydou nour e hol hitande yarano e cheikh hol hitande wada wada agire manda ko faté do Sénégal. Ɗum ɗo fof ene waɗi un très important. Amin jiɗi mbaɗana min ɗon bindol comme no mbaɗirnoɗa an appareil photographe e mayde Cheikh Amadou Tidiane a mbaɗɗa démonté ngoɗo photo ngo photo nde are aduna hende nden taw Cheikh Tidiane mayi ɗonne kadi ko hunde très important. Amin jiɗi mbaɗana min ɗon bindol ɗum jooɗo kadi mofte winde nde tawno no mbiɗani tan ɓeeɗo hannde suufiyankooɓe walla majjiɓe waaɓe no maɓɓe ni ko dekku ko huunde ngannduɗaa preuve dekku mbaɗaaɗo découvrir ngannduɗaa tawataw ko recherche mo ngannduɗa haa joomi annda kam ɗum ɗo ham ɓoccittaako. Eeyi jooni kamɓe fof ɓe duttitiima to banngal photo je Cheikh Tidiane ɓe nganndi kam Cheikh Tidiane no maayi nde ndeen photo araani so wonaa kay canndelinɗo heen kono heewɓe maɓɓe duttitiima. Mina weltanaama no feewi machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E mbaɗen heen tan seeɗa inchallah. Ɗum ɗo ɗum ko fennude ko faati Abdoul Wahab ko ɗum wonno tuurnorgal ngal fennude ko faati Abdoul Wahab ko ɓe kaali mum ko wonde won film gooto ne doga e ndeer WhatsApp he photo makko kadi ne adde ene gadda ɗum wiyde ko Abdoul Wahab woni ɗo woni ɗo ne jogii silaama walla ɗum ɗo ne annda ne jiimi goɗɗo ɓe mbi ko Abdoul Wahab woni ɗon eyi ko ɗum ɗon jeyno sababu ngooɗo witto pour feññinde heen wona geɗe inchallah. Jooni kam ɓe sikki ɗum fuɗɗiima wonde yaadude pusere inchallah jooni noon ngarten heen inchallah. Professeur mi salminiima mi juurimaama e weltanamaami kadi e waɗde e winndude wiide winndiɗo heen département amen to min ngonnooɗo machallah. Salon Cheikh Sène koye Bourgogne Dieya machallah koye région Saône et Loire e sara ɗon kono wuro no wiye makko 71 mille e ngooɗo wuro oɗo ngooɗo wuro mo winɗaa mbiɗa anndi ɗum feewi mi hoɗii ɗo duuɓi jeetati e machallah ko tenkinde tan ko kaalɗaa fof no woodi oɗo ville région e département o fof mbiɗa anndi ɗum hoɗii ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi yasrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim cabal yettude allah e julde nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam altibar sunniya wa sufiya heen ngarii ɗoo seeɗa inchallah kadi laɓɓinde ɗo henne naamndal ceerno men Moukhtar Ly inchallah eko faati e photo eeyi ko faati e photo eeyi eeyi ko adi adi fof meɗe nanngi ɗo henne no wiyetno kadi natal enen mbiyeten ko natal kono ko photo tan wiyete photographie noon e natal wonaa gootum natal ko huunde ko dessina eyi ɗo ko jagguɗen ɗo henne ko jogiiɗo ɗoon couleur boɗeejo o wonaa photo woni ɗoon wonaa appareil photo ƴetti ɗum alaa ko natal woni ɗoon koko dessina eyi koko dessina ko portrait wiyete portrait waɗi ko wiyete ɗum ɗo chabih ko chabih walla mbiyen walla suura eyi suura woni ko ɓe mbiyata photo ko kono ɗum ɗo ko chabih wiyete eyi mais ɗe mbaawi addude dictionnaire ni inchallah pour famminde ko woni portrait portrait ko neɗɗo no juwa huccinate ma tan aɗan de taw ko a dessinateur dessina ɗum ɗo ɗum haa nannda e mum eyi ɗum ɗo oɗo jooni ko ɗum ɗon ko jaggum ɗon ɗum ɗo oɗo holno naamndal e ko ɗum ɗo holto holnde foto fuɗɗi eyi mbiyen won adiiɓe liggaade aɗan de e ɗum ko ɓooyi eyi kono ɓe dañaani yaltinde foto eyi dañaani yaltinde foto donc ene joginoo galle gooto biyeteeɗo ɗum ɗo Joseph Nicéphore Joseph Nicéphore Nips e haa o yaltini aɗen de photo adango eeyi photo adango kono wonaa photo moƴƴo wonaa yettaaki wone nokku aɗen de kono waawa naftoreede
kanko Joseph ni Seforo woni mo jaggu do ene natal mum anande ni Seforo Niex o jibina ko 7 mars 1765 e nokku ene wiye dum do Chalon sur Saône ay ko nokku Bourgogne dum don gonko dum do leydi France fotata wonde o sanki ko 5 juillet 1833 omo yara e duubi capanɗe jeegom e jeetati tawi on saanga Mohamed ibn Abdul Wahab sankima ha waɗi duuɓi ha waɗi duuɓi ɗum ɗo capanɗe nayi e goo eyi ɗum ɗo sanki nde kanko 1833 taw Abdul Wahab sankima ha waɗi duuɓi capanɗe nayi e goo eyi photo suwa taw ɗum ɗo dañeede eyi kanko oɗo Joseph Niceferro anande o sankima ha waɗi duuɓi capanɗe nayi e goo photo suwa dañeede eyi photo suwa dañeede ko ɗum waɗi ko jaggumi ɗon ko ko portrait makko woni ɗon eyi ko portrait woni ɗon ko dessin woni ɗon wona photo eyi ko dessin sen gayni min gaddu dictionnaire holɗum wiyete ɗum ɗo ɗengal arab wonande janggoɓe arabe o garten alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah rabbi ansrah li sadri wa yassir li amri wa hallul uqdatan min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim cagal yettude allah e julde niraɗo allah sallallahu alayhi wa sallam atibar sunniya wa sufiya hen gari ɗo seeɗat inchallah kadi labɗinde ɗo henne namdal ceerno men Moftar Ly inchallah eko fati e photo eyi ko fati e photo eyi ko adi adi foof meɗe nangui ɗo henne no wiyatno kadi natal enen mbiyaten ko natal eyi kono ko photo tan wiyete photographie noon e natal wona gotum e natal ko hunde ko dessina eyi ɗo ko jagguɗen ɗo henne ko joguiɗo ɗon couleur boɗejo o wona photo woni ɗon wona appareil photo ƴetti ɗum ala ko nat ko natal woni ɗon koko dessina eyi koko dessina ko portrait wiyete portrait waɗi ko wiyete ɗum ɗo chabih ko chabih walla mbiyen walla suura eyi suura woni ko mbiyata photo ko kono ɗum ɗo ko chabih wiyete eyi mais eɗen mbawi addude dictionnaire ni inchallah pour fo samminde holko woni portrait portrait ko neɗɗo no juga huccinata ma tan anen de taw ka dessinateur dessina ɗum ɗo ɗum ha nanda e mum eyi ɗum ɗo oɗo joni ko ɗum ɗon ko jaggum ɗon ɗum ɗo oɗo holno namdal e ko ɗum ɗo holto holde photo fuɗɗi eyi ndiyen won adiɓe liggade anande e ɗum ko ɓooyi eyi kono ɓe dañani yaltinde photo eyi dañani yaltinde photo donc ene joguino galle goto biyeteɗo ɗum ɗo Joseph Niceforo Joseph Niceforo Niets ha o yaltini anande photo adango eyi photo adango kono wona photo moƴƴo wona yettaki wone nokku anan de kono wawa naftorede eyi kanko Joseph Niceforo woni mo jaggumi ɗo ene natal mum o anan de Niceforo Niex o jibina ko 7 mars 1765 e nokku ene wiye ɗum ɗo Chalon sur Saône eyi ko nokku Bourgogne ɗum ɗon gonko ɗum ɗo leydi France fotata wonde o sanki ko 5 juillet 1833 omo yara e duuɓi capanɗe jeegom e jeetati tawi on saanga Mohamed ibne Abdul Wahab sankima ha waɗi duuɓi ha waɗi duuɓi ɗum ɗo capanɗe nayi e goo eyi ɗum ɗo sanki nde kanko 1833 taw Abdul Wahab sankima ha waɗi duuɓi capanɗe nayi e goo eyi photo suwa taw ɗum ɗo dañeede eyi kanko oɗo Joseph Niceferro anande o sankima ha waɗi duuɓi capanɗe nayi e goo photo suwa dañeede eyi photo suwa dañeede ko ɗum waɗi ko jaggumi ɗon ko ko portrait makko woni ɗon eyi ko portrait woni ɗon ko dessin woni ɗon wona photo eyi ko dessin sen gayni min gaddu dictionnaire holɗum wiyete ɗum ɗo ɗemgal arab wonande janggoɓe arabe o garten eyi machallah mi nani ko kalɗa ko Moftar ɗo hoɗi inchallah joni noon jokki golle makko kanko Joseph Niceferro Niceforo anande ko
a fait une photo en 1839 ko goto ni liste dum do daguer biere do liste daguer o ko kanyum jokki golle makko ha yaltini photo ey e ko e makko dum do golle de gassi ey o wiyete ko dum do liste daguer mo kalaf man do no beden jaggi do ene dum do makko image makko do ko jaggumi do ene ko photo woni don ko photo woni don o jetti ko 1844 mais en gar hen e o jibina ko dum do kanko liste daguer o au Djibina, au 18 novembre 1887. Omo yara e duubi chapande jeegom e tati dum o sankori e nokku ene wiye Bruy sur Marne ey photo liste daguer arande inani don mo jaggumi don go ko photo makko woni do en ey joni non ene ngar les odo ko kanyum woni jofnudo golle arande Jesus Nietzsche ey professeur mi salmini me juri mama wiɗala haali o ɓuri hawnade en fof to mbiɗa oɗo Louis Daguerre to Djibina to ngoɗo ngal ɗo ngoɗo wuuro oɗo ville Cormelay en Parisien ko toon ndawo miɗeɗo balɗe hannde kene wona 3 semaine ene hawri inchallah koye raison parisien jeeya noon wiya jokku golle vraiment woɗɗani sergi woɗɗani kadi no wiyete en tout cas waɗaani sergi ɗum noon mi salminii mi juurimaama jokku golle oɗo liste daguer o jibina ko 18 novembre 1787 to nokku ene wiyee ɗum ɗo Cormeille en Parisis France eyi nokku ene wiyee France o sankii ko 10 juillet 1851 omo yaara e ɗum ɗo duuɓi capanɗe jeegom tati en kaalni ɗumaani e nokku ene wiyee ɗum ɗo Bruy sur Marne eyi nde Mouhamed Abdoul Wahab sankii nde omo yaara e duuɓi joyi anani kanko liste daguer o sabu ɗum Mouhamed ibne Wahab sankii ko 1792 anani nde kanko o jibina ko 1787 ndekete nde Abdoul Wahab sankii nde omo yaara e duuɓi joyi te kanko jogii photo kanko ɗum ɗo kanko fuɗɗi photo eyi photo ngoo ɗo ngo jaggumi ɗo henne ngo fota ko 1944 donc en nganndii kay Abdoul Wahab yonta mum photo woodani eyi photo woodani jooni noon so tawii addaama natal wiyaama ko Abdoul Wahab woni ɗoon ɗum ɗoon ko hunde tan ko fenaande wonaa goonga filmu kadi ari caggal mum filmu kadi ari ko caggal mum sabu ɗum ko ma no wiyetonoo kadi photographie ɗum ɗo inventa haa waɗi ko caggal ɗum filme waawi waɗeede sabu ɗum eɗen nganndi jete ndeen saɗa filme kala neɗɗo jahannooɗo cinéma ene yiya cliché ji enen ene jokkondiri eyi ɗum ɗon ko image uji ɗum ɗon jooni noon wona e tourneede so tournaama ɗum ɗo mouvement o ne waɗde anande apparent anande sur nokku mo ngannduɗaa hoore ma ɗum ɗo daneejo eyi ko wayno wudere nii walla ko wayno mur daneejo nii et cetera en nganndi cinéma no wayata naaɗo cinéma fof ne anndi ko no wayi inchallah ma ngartu heen inchallah ngoo ɗo photo liste daguer ngo jaggumi ɗo ngo fota ko 1844 c'est la première photo connue anani de l' inventeur anande walla neɗɗo jokkiɗo golle o anande dans l' histoire anande de la photographie eyi ko faray sinaju eyi ko photo ngoo waɗa ko 1844 Cheikh Tidiane jam sanki ko adii ɗum 1815 donc duuɓi noogaas e jeenayi anande hakkunde ɗum ɗo liste daguer anande nde ƴettingoo ɗo photo ɗum ɗo e sankar Cheikh Tidiane waɗi ko duuɓi noogaas e jeenayi yo un problème de gens qui envoient des ɗum ɗo la il faut que je retourne un peu assalamu aleykum wa rahmatullah alhiwar hakkunde sunna e soufia on calminaama on njuuraama professeur a salminaama Seydi Ndiaye min nde ɓurino tan namdal quoi
comme tu as fait des recherches quand même, tu connais quand même Kofate, ces religions quand même, Kofate, christianisme et l'islam, kadi, ou ça, kadi, religion, kadi, godi, kadi. Mais bon, il t'en quoi, c'est-à-dire véridiquement quoi. On le cherche, Tijan, parce que on a la biographie, moi, comme quand même, avant, il n'était même pas musulman quoi. On dit qu'on est un moine, d'autres dit qu'on est un prêtre. En tant que catholique, c'est après qu'il s'est reconverti à l'islam quoi. Vous dites Andoude, est-ce que ça s'est confirmé dans les livres ou alors comme je ne me fie pas aux biographies, moi j'ai encore bien barré quoi. Parce que des fois je vais sur internet, mais ça n'a ni quoi halter encore, quoi vous verrez encore. Nous coulons longueur voilà quoi nous quoi. Donc quand ce passé de chez Tijan, ils essaient toujours de le gommer. Il a nié catégoriquement quand de ce voyage, quand de huni le Coran, dubi djeli du quoi fainéant quoi. Donc mais vous dites Andoude quoi, véridiquement. La biographie exacte de Cheikh Tijan Holko Hala dans l'église et est-ce que Kouya ou un chrétien ou peut-être un moine ou un prêtre catholique est-ce qu'il y a un autre mais ça m'a monsieur le professeur Père Mgarte donc Ngodo Foto Ngodo Djagoumé do Yenne Ngodo Kaptoumé do Yenne Ngodo Ngodo Yus Daguerre Wendor Ngodo Ngodo Gawin do Gwalibé Nkaline Mbino Ngodo Jésus Nishiat Nips Nesikide ande kañum adi e makko dum do liggade hen kono dañani feññinde photo kañum wadi maison dum do adi wadde maison o kono caggal dum kanko jokki golle de ngul ha photographie yalti dum do ko photo makko adan go woni don donc ngodo photo ko fota ko 1844 kanko woni jogango dum do to baati dum do document ande de la photo dum do de l'inventeur donc 1844 ko den woni gonde ko jatta sen djeyi men taw Cheikh Tidiane Sanke 1815 kay ala ni a wirti dum ha ngay dani jetti da 1844 donc duubi nogas e djeyenay ande hakkunde liste da guerre ande de jetti ngodo photo e Sankara Cheikh Tidiane ande ko duubi nogas e djeyenay ko dum wadi be ngala dum do photo Cheikh Tidiane be ngala photo makko kanko Cheikh Tidiane ande be jogi dum do ko portraitji makko d'ailleurs portraitji din jida ei ma arwo do portrait ko bodejo ngara to en ko balejo donc don ka den ganda don deja qu'il y a un problème donc Abdou Wahab Kadji so tari ko do ko kabarum kadi dum don kadi yirtim parce que Cheikh Tidiane Sanke sakrimo Sankare sak dum Abdou Wahab Sanke 1792 Cheikh Tidiane Sanke 1815 donc sen djewi liste d'averne yetti ngodo fat ko 1844 so tari a yerondiri dum e 1792 de Abdou Wahab Sanke de tawata ko duubi cappanɗe joyi anande e ɗiɗi ande kadi ngoɗo ɗum ɗo photo woni woto ɗum ɗo andago ɗum ɗo e jofno ɗum ɗo golle ɗum ɗo photographie o biyeteɗo liste d' averne donc duuɓi cappanɗe joyi caggal nde photo ngo fota ngo foti ngo ngo foti ngo andago ngo anande taw Abdoul Wahab sankima ko adi ɗum kono wono duuɓi cappanɗe joyi e ɗiɗi donc ɗo ko dalilu wande Abdoul Wahab kañum fotani photo o holno Mohamed Abdoul Wahab wadde jogorto ɗum ɗo photo anande duuɓi cappanɗe joyi e ɗiɗi anande caggal ɗum ɗo Sankare mum anande photo ɗum ɗo dañaka en kalani kay film anande ko sosa ɗum ɗo caggal ɗum saabu ɗum film ari anande ko caggal ɗum ɗo photographie nde daña kala natatnoɗo cinéma nde anndi ko cliché ji anande jokkodirte anande waɗe mouvement anande ha waɗa mouvement ɗum ɗo cikka wonde ɗum ɗo yimɓe ɓe goni koye dogde walla goni koye yaade koye noon ɗum ɗo nden ngandi ɗum ɗum ko ɗum ɗo fenade anande haɓatoɓe anande l'islam peni nde ɓe peni Abdoul Wahab ko ɗum firtori kadi anande oɗo film ɗum ɗo dogowo ɗum ɗo e whatsapp e yiide anande ko Abdoul Wahab e armé mum anande goni ɗon anande ene ɗum ɗo enen fof en jii film o e toñangue diwani ɗon yo Allah faabo ɗum ɗo tan joguiɓe ɗen ko ɗen pammino ɗo ene photographie donc en gandi tan ko ɗum fenade mawde donc Elage Oumar Fouti taal en so tawi dañi photoji ɗum ɗo ne wawi wonde par ce que Elage Oumar Fouti Sanki ko 1800 ande 64 donc 1864 e livre de guerre nde ƴettingoɗo photo 1844 eɗen gandi daawal duuɓi nogas nanɗon duuɓi nogas caggal ɗum ko nden o Alhaji Oumar Sanke donc Alhaji Oumar Sanke Fouti en so tawi jogiima photo ko hunde wawde wonde kono ɓen fof de
anende en donki dañde photoji mum de wonno technologie o avansano gayene o doganno ko Europe so yettade en ga dum wadi ndem photade déjà webani wadi hay elage fu mo fouti en dañ be galna dum presque dum do photoji e galna dum photoji inshallah bam men mawbe dum do sakkitibe dum be dum fof en galna dum Suleiman Baale en wurbe ciagal makko be fof kala dum do gartu dum do heewbe hen gala photoji photoje presque 1900 tan presque hedde den tan fuddi nadde men do cedde les années d'indépendance donc adi évolué de Europe et cetera hadi mo arde dum inshallah dum do kadi ko dalilu lattude cer pénal pénétéde nder yimbe de eyi ɗum ɗon waɗi kadi koɓe kalanno ɗo kadi Michel Enfer aɗa nde ɓe peni kadi fenade kadi aɗane ɓe mbi wonde Abdoul Wahab aɗa nde funti ɗum ko Angleterre naaɓe aɗa nde ɓe kokki ɗon date mo ɓe totti o kadi malheureusement ils ont faussé ɗum ɗo l'histoire to bangge chronologie haalde ka ɗon haala ɓe ƴeewtinda tawa kadi aɗa nde nde oɗo ɗum nin de de wiya ɗum ɗo wonde Michel Enfer funtimo nde on sanga Abdoul Wahab ne yara duuɓi sappo eyi duuɓi sappo walla duuɓi jeeɗiɗi ni duuɓi jeeɗiɗi walla duuɓi sappo cukalel tokosel jaadawel duuɓi jeeɗiɗi aɗa andi funta pour bonnude l'islam aɗa andi fenade ko ɗo haaji barakallahu fina fikum jasakumllahu kan yallah faabo kadi deuxièmement kadi ni min j y a une vidéo mboɗo sikki tan mboɗo jogi ɗum ɗo quelque part donc vraiment omo juuti seeɗa ni bon si quand c'est bon disons un islamologue si on permet de dire comme ça marocain goto wadi hen vraiment analyse du quoi quand comme il a étudié vraiment odo padi no halirni ga o ko sa famille il a presque baigné dans cette confrérie là quoi et il y a un moment même on hal o wi wonde que beaucoup de savants musulmans en mbiyani wonde cheikh tijane wona julɗo et puis preuve à l'appui quoi hay kanko ni o haali o wi ɓeɗon kam nde wono ne gandi ko so tawi tu traite un musulman walla un numain wona julɗo firti kam ko gohre moon wona julɗo quoi donc si les gens ont pris ce risque walla cet engagement de dire ɗum ɗo tawa kene jogui hen c'est à dire des preuves qui sont claires quoi donc souvent sono kaaliɓeɗe ne kaala haala a ɓeyde mo jogui o walla gueɗe baɗe noon quoi donc min kam vraiment je me pose la question quoi est ce que oɗo sincèrement mi anda est ce qu'il est mort musulman walla il est mort dans quelle religion quoi je me permet de poser cette question quand même d'après ko l'histoire de l'islam walla gueɗe baɗe noon quoi so tawi ko mo haali hen omo cité hen eyyi ɗum ɗo wonde wona julɗo ɗum ko kanko hoore makko illa écrit ɗum ɗo walla yimɓe makko mbindi ɗum aɗande e deftere ɗum ɗo wiyetede no wiyete kadi Ifadatul Ahmadi nan toon windi mbiɗa sikki ɗum ɗo ceerno men ɗum ɗo Ismaila Ba kadi mo haali ɗum ga je peux envoyer ɗum ɗo lojola ɗum ɗo tiva l'écouté eyyi so a heeɗino ɗum ɗo haala ka ma taw kanko hoore makko wi wonde so haali gueɗe ma ɗum ɗo ma yimɓeɓe ɗum ɗo kawru ɗum ɗo e wonde kekaragal makko donc ça veut dire que ɗum ɗo kanko hoore makko c'est qualifié de ça ɗum so tawi nani deftere ɗum ɗo ko ɗum ɗo ko yimɓe makko binde e Fadatul Ahmadi noon ko deftere windade ko ɓooya ɗum ɗo eɗen mbawi ƴewde ɗum ɗo son édition quand est ce ɗum ɗo ce livre a été édité parce que ça nous donne renseigne un peu sur la chronologie historique et sans la chronologie historique on ne peut pas parler de l'histoire so tawi joni a ruttima e deftere ɗum ɗo nde ceerno Muntaga windi ne wiya jawaji wa durari nde l'histoire de l'âge noir presque haalata donc partout ɗum ɗo tu retrouve des dates dans la majeure partie ɗum ɗo de son parcours on parle ɗum ɗo de date nde o hajjoyi hitade ɗum ɗo gueɗe ɗum ɗo donc ça c'est une référence historique au moins quand même il y a une base un débage sur des chiffres sans les chiffres on ne peut pas raisonner on ne peut pas ɗum ɗo tu ne peux pas situer quelqu'un dans l'histoire ha ganduɗa ɗum ɗo ɗum ɗo ɗum c'est un procédé intellectuel tubako sa windi ɗo bindi tan mehi tan a waɗani hen date uji a waɗani ɗum ɗo tan min mbiyata ko ɓeɓarwa tan kono genre littérature ni donc ça c'est juste ɗum ɗo pour la lecture mais c'est pas quelque chose ɗum ɗo de précis la précision c'est donné des dates et sa anda date uji a anda ɗum ɗo par ce que date ko hunde ko ganduɗa hoore ma ko ɓetata saaha e yonta eyi holnde wona et cetera pour se situer par rapport ɗum ɗo a jamanuji donc ɗum ɗon depuis que l'histoire ɗum ɗo e rentré il n'est pas permis ɗum ɗo de parler des choses comme ça tan gratuitement tawa ɗum ɗo alana ɗum dalil c'est pas scientifique voilà
assalamu alaykum professeur Salminama welsnama ñakanama Allah moƴere e min be yinno kadi garnaami seede par rapport tatuuji ɗi tatuuji Cheikh Oumar Fouteu no jibina no Sankori e Rimaw e Diatoul Mani e par ce que il paraît no kayɗa ɗo joni il paraît ko ɗum wawa wonde quoi ɗum wawa wonde neɗɗo kam ma wawa wiide deftere kay caggal tat maayde muɗum hein bon mbiyinno mbaɗna min ɗon éclaircir seeɗa quoi mbiyinno mbaɗno éclaircir seeɗa par ce que mbiɗen ene haale ko heewi e defte e seernaaɓe e men mawɓe ɓooyɓe en mbiyata kañum en mbindi taw vraiment taw mbindani eyyi taw mbindani eyyi mbiyinno vraiment kadi calmiɗa yimɓe kadi e ɗiɗon defuji quoi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oumar Mamadou An salminama juurama ñaganama Allah moƴƴere. Eyyi deftere nde winde tawa ne jogii ne woni en à l'état de manuscrit woni ko windira junngo tawa muulaka ɗum ne wona eyyi ɗum ko hunde waawde wonde. Eyyi jooni noon so tawii wonko haala heen to baŋnge immoraade to joomumen eyyi woni ɗum ɗo galle ɗum ɗo taalɓe ko jogii toon ko jogitii ko faati ɗum ɗo taanumen lagemal Fouti on tient compte ɗum ɗo ɗo sah par rapport e date uji ɗiɓe totti eyi deftere nde wiye ɗum ɗo Jawahirwat Dourawi nde ceerno Mountaga winni nan toon wonde El Hadj Oumar Fouti gayni winndude deftere rima nde ko 1845 donc 1845 nde windi deftere nde ene waawi tawa nde woni ko à l'état manuscrit woni ko winndiraa junngo tawa suwa naweede to baŋnge ɗum ɗo imprimerie to baŋnge librairie eeyi donc ɗum ɗoon ko walla mbiyen imprimerie tan donc ɗum ɗoon ko huunde waawnde wonde par ce que ɗum ɗo les anciens documents ne woodi à l'état manuscrit eeyi ɗum ɗoon en mbaawa yeddande ɗum neɗɗo mbaaɗen ngalnaa ɗum dalilaaji laabtuɗi eeyi donc wadde considéren tan deftere nde gasi winndeede ko 1845 enen kaalaten ko to baŋnge no wiyetata kadi muulngo muulde ɗum firti ko tappude ɗum anen de adda ɗum e l'état deftere holno defte ɗe ngannduɗen ɗe ngoowɗen jooni ɗe ko ɗum ɗoon wiyetee ko wiyetee anen de ɗum ɗo kadi muulngo eeyi ɗum woni deftere nde muulaama han kadi ande waawi sareede ande waawi saakeede eeyi ɗoon ko ɗum woni ko kaalten jooni noon kanko El Hadj Fouti Oumar Fouti o sankii ko 1864 noon e 1845 so tawii en ngartii e ojo goɗɗo inchallah ma en laɓɓin ɗoon seeɗa e haande deftere nde nde wiyaade taarti ɗum ɗo rima nde taartinaama ɗum ɗo Jawahirul Maani ma en dippu ɗoon seeɗa inchallah wooda ko laɓɓinɗen ɗoon anande e ko faati ɗum ɗoon ngannden holko woni heen inchallah barakallahu fima fikum jasakumllahu khayra. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Oɗo faji koye naamdal no wetton kadi Oumar Mamadou An o salminama jawraama ñaalama moƴƴere alhamdulillahi. Eyi neɗɗo sene haala tan toujours yo woɗɗo tuubni kala ɗo tuuɗo haala ko alaa tuubnorde hay fayida gooto alaa heen ko majjindi yimɓe tan eyi ko majjindi yimɓe kaalten tan koko ngannduɗen ko winti binndi nganndi woni ko janngindi yimɓe haa mbaɗa orienté yimɓe yimɓe ngannda ko woni goonga ko wonaa goonga eyi min mbeɗe jogii ɗum ɗo deftere ngaro deftere Jawahirul Maani muulaango 1937 mi nanii kadi El Hadj Younous ne haala deftere mum nde muulaako 1930 ko wii laawol tijaani are men ko 1937 o haalii kaa ɗoon haala donc ko mawɗo eeyi o wii hakkunde makko e chef tidiane ko yimɓe njeyi ngoni ɗoon eyi ko nde Bouna Oumar naati nokku nde ko ndeen o jaggi laawol tidiane caggal mum woppi donc tout ça c'est à tenir de compte ɗum ɗo jooni so 1937 o mo haali toon o ene waɗi considé avec ɗum ɗo nde gargol deftere Jawahirul Maani 1937 eeyi ndee ɗo deftere 1937 noon ko muulngo ɗo ɗum ɗo Jawahirul Maani taartina rima 1937 Saint Or heɓi agrégat mum diplôme mo wiyetee ɗo henne universitaire ɗum ɗo mo jogii o ko 1936 donc sen ƴeewii ɗoon men nganndu sen mbattii haqqille e tarih kanko Saydou Nourou Tall ɗo wiyaa o jibinaa ko 1813 ɗum ɗoon woni ko addaa e ɗum ɗo e to baŋnge ɗum ɗo ji kabaru makko donc ko duuɓi capanɗe jeegom anen nde o joginoo anen nde nde deftere ɗum ɗo nde muula nde deftere 1937 nde muula kanko ɗum ɗo Saydou Nourou Tall omo joginoo 64 ans donc firti ko
omo tawa ndende mulande omo tawa ndende mula e ko yonto makko anan ndende mula parce que mo jogino chapande jeegom e nay e o wuri chagal dum duubi chatande nay e tati de fuddi sankade taw mo yare duubi anade temedere joyi temedere jeedidi ndungu temedere jeedidi ndungu o sanki ko 1980 donc il est largement présent dirant dum do mulungu ngodo de ndedo deftere e donc en tant que descendant d'après eux en dehors de l'âge moi donc ça veut dire que ceci ne doit pas se faire sans son consentement donc c'est quelque chose de clair de hokki gede dum do ganda vraiment là de cher en dehors qu'on est donné en hunde ko den porte tournade ta wona tournade tan hin ay comme ko dum do so tawi en guttima to bangé merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eu dou faji koy namdal do tanka di mar o momoda salminam jowram nyaadam majer billahi ay neddo sen hala tan toujours yo do tugni kala do tu hala ka tu ala tugnorde ay faayido goto ala hen ko majjindimbe tan ko majjindimbe kalten tan ko ganduden ko winti bindi ngandi on ko jangindi yimbe ha mbada orienté yimbe me ganda ko woni gonga ko wona gonga ay mi ngari jogi dum do deftere maro deftere jawarmani mulango 1937 ina ni kadi al hadj yunus ne hala deftere mum de mulako 1930 wi lawol tidiane are men ko 1937 o hali ka don hala donc ko mawdo ay wi hakkunde makko e chef tidiane yimbe jey ngon don ko de bun umar nati nokkunde ko de no jaggi lawol tidiane cagal mo woppi donc tout ça c'est à tenir de compte dum do joni c'est 1937 o mo halito no ena wadi coïncider avec dum do gargol deftere jawahirul maani 1937 ay ndedo deftere 1937 non ko mulungo do dum do jawahirul maani tartina rima 1937 1937 5 heures hedi agregamu diplôme wiyete do henne universitaire dum do mo jogi o ko 1936 donc sen jeegi don men gannu sen batti habbile tarikh kanko Saïd Nour Tall o yaw jibina ko 1813 dum do woni ko adda e dum do e to bangi dum do ji kabaru makko donc ko duubi chapande jeegom anende o jogino anende de deftere dum do de mula ne deftere 1937 de mula kanko dum do Saïd Nour Tall mo jogino 64 ans donc firti ko omo tawa ndende mulande omo tawa ndende mula ko yonto makko anan ndende mula parce que mo jogino chapande jeegom e nay o wuri cagal dum duubi chapande nay e tati do fuddi sankade taw mo yare duubi anade temedere joyi temedere jeedidi ndungu temedere jeedidi ndungu o sanki ko 1980 donc il est largement présent dirant dum do mulungu ngodo de ndedo deftere donc en tant que descendant d'après eux en dehors de l'âge moi donc ça veut dire que ceci ne doit pas se faire dum do sans son consentement donc c'est quelque chose de clair de hokki gede dum do ganda vraiment là de cher en dehors qu'on est adana en hunde ko den porte tournade taw wona tournade tan hin ay kanko dum do so tawi en guttima to bangé merci ko sen garti hala he faamen tan ko ɓuri wonde ko selli ko ɓuri kam ko laabde anandi to bangue tarihi ko jogiɗen neɗɗo noon tugnoto koko jogi ko jogiɗa ko hen refertoɗa ha daña ko ɓuri ɗum laabde donc 1937 ko nden lawol tidiane are nokku he 1937 hen nden lawol ngol are nokku he ko ɗum woni gonga o ko nden fuɗɗi yimɓeɓe nanguina lawol tidiane eyyi ɗum oyen haydara eyyi 1937 o kadi ene jotodiri enen nde to bangue ɗum ɗo jibinande Cheikh Tidiane par ce que ko duuɓi temedde ɗiɗi caggal enen nde jibinande Cheikh Tidiane eyyi eɗen gandi ɗum ɗo wadde mulgo ngo enen nde c'est référé enen nde par rapport à ɗum ɗo eɗen mbiya teminande enen nde kala teminande hunde ne ara ko hesɗitinta enen nde diine o eyyi neɗɗo ma ari ɗum ɗo jamanu he ene hesɗitinande diine o donc ɗo henne 1937 c'est très clair
anen de c'est hunugo deftere nde c'est lié à la naissance dum do de l'âge mort won parce que téminen de didi ciagal anen de jibinande l'âge mort non dum do cheikh tidiane ko den woni de dum do de deftere no yettuno kadi jawahirul maani de do tartinango rima anen de moula donc dum do c'est très clair c'est historique c'est très clair donc dum do joni et l'âge mort sanki ko 1864 so tawi a jeewi dum anen de 1937 de laabi di ngari lawngul ardo ko to galle sisibe to to natiri futan ko anen de ko duubi chapande jeedidi e tati ciagal sankar el hajj mort futi ko den deftere de do rima tartina dum do tartina de jawar mani tartina do rima ko den mula ko den mula donc do ngodo mulu c'est très clair et ne rabi di fi anen de donc en baawa wiide manuscrit o wodan manuscrit woni ko windira jumbo wodan kono kam mulugo go kam anen de ko 1937 ko woni ko jiiden en jiyani ko adi dum eyi min tanni horam yel jodi tanam anen de mo jinniraani mo anen de on sanga min Umar Alhaji Umar Fouti sankinde anen de yarano ko duubi jogino ko duubi sappo jogino ko duubi sappo eyi sabu dum Alhaji Umar sampi 1864 kango jibina ko 1850 dum do 54 donc ko dum wadi arande tango tari amen o andira kala ultije bibbe makko non arande jaggi lawol ngol kadi tuugni kadi koy galle talbe o dum ko hunde andande goto hen fay gunas dum donc hunde andande dum do donc baamum o don tani amen o arande kanyum ko dum do qadir yanke dum kay sikki ala hen nan don ubbay nder wuro amen he ɓe jurata ko ɗum ɓe jurata ko ɗum ɓe sikki ne wawi tawa so lié a ɗum ɗo charɗe mabɓe mo jogui oto juuro walimo wona tidiani henke walla oto juuro tidiani henke gurɗo hene mahaɓe hen ɗum ɗo eɗen gandi ene jeeya e ɗum ɗo condition aji ɗum ɗo ɗi cheikh tidiane darni so ɗum ɓenni ko fate rima ɗum ɗo rawane mbaye c'est un historien et d'ailleurs il a traduit ɗum ɗo deftere jawere maani de mi yiyani ɗum kono mi nani wonde o traduisi ɗum ɗo deftere jawere maani wi wonde deftere nde enen de winda donc le manuscrit a été fait en 1798 eyi mi anda noon hulgo ngoɗo noon mi jiyani mi yiyani jiiɗo mi nanani ne haale wawata wonde kadi yimɓe men ɓe ne jogui ɗum par ce que lawol tidiani arde ko 1937 garten rawane mbaye o so ko ɗum ɗon woni ko feññini enen de e nder haala makko eyi nder haala makko e nder bindi makko o wi ko 1798 ko nden deftere jawari ma ne winda eyi kono ngulgo ngo oɗo forme mo jagoto ɗen deftere ɗum ɗo ne winda ne tappa enen de ko 1937 ɓuur ko ɓuuri ɓooyde ko jiiɗen ko 1937 eyi 1937 c'est avant les indépendance donc eɗen gandi ko duuɓi à peu près 40 walla 50 walla 60 63 ans avant ɗum ɗo avant les indépendances donc duuɓi capanɗe jeegom ko aɗi indépendance donc c'est en ce moment là anen de ko deftere nde ɗo ɗum ɗo jawahiral maani ɗum ɗo tartinango rima ɗum ɗo muula donc eɗen gandi ɗum ɗon ɓeyi ɗon on sanga ko tuubakoɓe laami yimɓe nous étions dans la colonisation ala fof ko cuusanɗen koye men donc ko nden tan geɗe ɗe fof pewja so woni gonngo so tawi ɗen fawno haala tan wi soɓen jogii haqqillaji te wona tuubnade geɗe ko ɗe ngala gona historique ɓe ngannduɗa hoore ma ala ɗo tuubni ala ɗo nanngi annde hunde ko laaɓi ko faati chronologie historique eyi El Hadj Oumar Saydou Nourou Tall anen de nde deftere ɗum ɗo jawahirnda nde muulande en 1937 on ya sanga ko yaara e duuɓi capanɗe jeegom e nayi capanɗe jeegom 64 ans eyi caggal ɗum o wuurima won duuɓi capanɗe nayi e tati wuuri duuɓi capanɗe nayi e tati caggal ɗum kanko ɗum ɗo Saydou Nourou Tall donc ɗum ɗo c'est très clair sikki en kaalin ɗum dow o hitaande wootere anndi adi anndi sengor anen de e mulgo 1937 nde ko nden sengor dañi agrégat mum hitaande wootere donc par ce que heɓi agrégat makko 1936 donc ɗum ɗo c'est très clair donc geɗe ɗe fof ma peñir haa laaɓa anen de eko fayi arde par ce que ɗum ɗo wona hunde suuɗotoonde koye aduna o yaaretee ɗoon inchallah eyi barakallahu fina fikum e siko waktu yoni inchallah min jewoyo itul farillo barakallahu fina fikum rawane mbaye o so ko ɗum ɗon woni ko feññini anen de e nder haala makko
eyi nder haala makko e nder bindi makko o wii ko 1798 ko nden deftere jawaari ma ne yinna eyi kono nguulngo ngo oɗo forme mo jagotoɗen deftere ɗum ɗo ne windaani tappa anen de ko 1937 ɓuur ko ɓuri ɓooyde ko njiiɗen ko 1937 1937 c'est avant les indépendances donc eɗen nganndi ko duuɓi à peu près 40 walla 50 walla 60 63 ans avant ɗum ɗo avant les indépendances donc duuɓi capanɗe jeegom ko adi indépendance donc c'est en ce moment là aɗen ndiye ko deftere nde ɗo ɗum ɗo jawayital ma ni ɗum ɗo tartinango rimata ɗum ɗo muula donc eɗen nganndi ɗum ɗon ɓeyi ɗon on sanga ko tuubakoɓe laami yimɓe nous étions dans la colonisation ala fof ko cuusan ɗen koye men donc ko nden tan geɗe ɗe fof pewja so woni gonngo so tawi ɗen fawno haala tan eɗen jogii haqqillaaji te wona tuubnaade geɗe ko ɓe ngala gona historique ɓe ngannduɗa hoore ma alaa ɗo tuubnii alaa ɗo nanngi annde huunde ko laaɓi ko faati chronologie historique eyi El Hadj Oumar Saydou Nourou Tall aɗen nde nde deftere ɗum ɗo jawahirnaade muulande en 1937 on ya sanga ko yaara e duuɓi capanɗe jeegom e nayi capanɗe jeegom 64 ans eyi caggal ɗum o wuurima won duuɓi capanɗe nayi e tati wuuri duuɓi capanɗe nayi e tati caggal ɗum kanko ɗum ɗo Saydou Nourou Tall donc ɗum ɗo c'est très clair sikken kaalin ɗum dow ko hitaande wootere anndi adii anndi senngor anannde e muulgo 1937 nde ko ndeen senngor dañi agrégat mum hitaande wootere donc par ce que heɓi agrégat makko 1936 donc ɗum ɗo c' est très clair donc geɗe ɗe fof ma peeñoy haa laaɓa anannde e ko fayi arde par ce que ɗum ɗo wonaa huunde suuɗotoonde koye aduna o yaaretee ɗoon inchallah eyi barakallahu fina fikum e siko waktu yoni inchallah mi ƴeewoyo itude farillo barakallahu fina fikum assalamu aleykum professeur salminama juuraama weltinama a ñaganama allah moƴƴere ok no mbiɗani kadi ne wawi wonde e no mbiɗani wawi wonde taw ko état manuscrit taw ko winda tan e joƴƴina soit muulede eyi donc hankkadi so yiiɗi haa muulama noon ɓaade muula ko caggal makko ɓaa muula ko caggal makko taw hankkadi o sankima eyi so huunde kadi ɓeytama heen kadi so woodi ko ɓeyta heen ko heewi en mbawata anndude eyi ɓaade kanko sankima déjà o wawata wiide eyi kanko winda ɗum ɗo donc ene wawi taw huunde ɓeytama heen ha heewi ene wawi taw woodi ko ɓeyta heen ha heewi taw wona kanko windi eyi ɗum kadi c'est possible kadi assalamu aleykum professeur salminama juuraama weltinama a ñaganama allah moƴƴere ok no mbiɗani kadi ne wawi wonde e no mbiɗani wawi wonde taw ko état manuscrit taw ko winda tan e joƴƴina soit muulede eyi donc hankkadi so yiiɗi haa muulama noon ɓaade muula ko caggal makko ɓa muula ko caggal makko taw hankkadi o sankima eyi so huunde kadi ɓeytama heen kadi so woodi ko ɓeyta heen ko heewi en mbawata anndude eyi ɓaade kanko sankima déjà o wawata wiide eyi kanko winda ɗum ɗo donc ene wawi taw huunde ɓeytama heen ha heewi ene wawi taw woodi ko ɓeyta heen ha heewi taw wona kanko windi eyi ɗum kadi c' est possible kadi eyi ko ɗon woni le doute ɗum ɗo quelque chose de douteux par rapport à ça par ce que muulgo caggal nde joomum sanki duuɓi capanɗe jeeɗi ɗe tati e muulgo en général en ɗum ɗo so tawi deftere naati ɗum muulgo wonaa no nde windira ni wonaa noon tan nde yaltirta wonaa noon tan nde yaltirta par ce que ɗum ɗo maison d' édition o anen nde ene jogii heen ɗum ɗo en après relecture ne foti waɗeede l'auteur la janngitoo ɗum ɗo ɗum haa ƴeewa exactement ko ɗum windi haɗa deftere nde yaltude eyi haw hawra e maison d' édition o anen nde ko noon anen nde foti waade eyi ko noon foti waade ko ɗum ɗon tigi o yiɗi haalde ko ɗum ɗon yiɗi feññinde eyi ko ɗum woni goonga eyi wayi tan kono deftere oo ɗo yiyeteende cacheful hijab nde winde Ahmed Soukayrude windi nde nden kadi men ngarte mum seeɗa maa en ngarte mum seeɗa ɗum ɗo laɓɓinen ɗoon kadi ɓeydoo laabde inchallah par ce que ɗum ɗo fof ko geɗɗe ngannduɗaa hoore ma baɗɗe ɗum ɗo tanaaqud woni luurondiral anen de manngal ngal nganndanɗaa hoore ma il est bien possible que livre c' est le livre d' El Hadj Oumar ɗum ɗo soit falsifié eyi ne waawi falsifiéede taw wonaa ɗum ɗo no windi eyi nde wonnoo fuutankooɓe ne nganndima ko ganndo yimɓe fof ne nganndirima ɗum ɗoon fuutankoo fof ne jaɓanima oɗon domaine hay sinno ɗum ɗo a jiiɗa e makko finde kam aɗa anndi won ganndal kam ngol o jogii anen nde omo janngi arabe omo janngi ɗum ɗo diine eyi ko ɗum woni ko njannguɗen ɗum ɗo e tarihe makko donc ɗum ɗoon wiyeede wonde El Hadj Oumar wonaa ganndo kam eɗen nganndi ɗoon kam fuutankooɓe kawrataa ɗoon kono noon o accusama walla wiyaama wonde koye ɗariiqa tidiani o jeya eyi o wiyaama koye ɗariiqa tidiani o jeya
ko askitina hen fof ko ɗum ɗo te min taani amen o onen de jaggani lawol tidiani jaggani lawol tidiani mo kalduma min ni saabu mo Seydou Oumar ɗum ɗo nde fusi ñoro nde on sanga ɗum ɗo mo yaare duuɓi ɗum ɗo sappo duuɓi sappo te ko on jibini baaba men jibina ko 1800 ɗum ɗo 54 donc ɗo déjà il y a un problème de contradiction donc baabam en ɓe ko kañum en jaggi ɗum ɗo lawol tidiani kañum en jaggi lawol tidiani donc te kadi ne ngannduɗa kadi ɓe jaggi jaggi tan koye galle ɗum ɗo kalɗo he goto hen ɗum ɗo feri fayi gunas eyyi wona ferde ni bon ko jaggoy toon tan woni almuɗo Alhaji Mamadou Saydou ɗum ɗo ɓenen gandi ɓe eyyi inchallah heddiɓe fof ɗum ɗo koye galle kalɗo he jooti ɗum woni ɗo galleji biyeteɗi galleji diini ɗi eyyi ne wayno galleji keddi ɗi gona galleji diini donc c'est un grand problème ko défaut de langage par ce que ɗum ɗo neɗɗo jibinaɗo e l'islam mawni hen fof koye galle diine jeeya ko ɗum ɗon kam neɗɗo fota hani wiide galleji diine ene wayno galleji keddi ɗi gona galleji diini ni donc les familles religieuses ça c'est un langage qui est faussé qui n'a aucun sens. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhiwar assunna wa soufi on calminama e kuuɓa ɗon beltanama kadi on juurama no fof wallahi malik barakallahu fik fa jasakallahu khairan bi ahsani jasa wallahi yo allah windana maraji ɗi yo allah teddino e fesirema ñalnoma jang yo allah weltinaɗen e lakar wallahi heɗama de heɗama kadi famama kadi no fewi wallahi jasakallahu khairan bi ahsani jasa wallahi jarama no fewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu professeur Malik a salminama a juurama kadi a weltanama no fewi eyyi koye konngol makko o tan wande moɗo namdi ɗon toɓe jooɗotoɓe mbirde ɓe mberti wujere mabɓe ramere nde ewa on nulaɗo moɓe mbiyatane arane tawtore o arata ko wonande ɓandu e ruho yani hono Bachar ni walla o arat ɗon ko e banggue ruho tan faqat eyyi ɗum woni namdeɗa barakallahu fik. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ceerno Ousmane Sarore salminama juurama ñaganama ɗo moƴƴa wallahi ko question mo pose ɗa o sa yiɗi mbiya ko ɗum ɗo par koore esprit sa yiɗi kadi mbiya tan ko esprit donc ça dépendra de ce que si tu veux parler eyyi kono so tawi en ƴeewi haala ka neɗɗo tago mum ngo ko ruhu e jasad ay c'est la matière et ce qu'on appelle quelque chose d'immatériel l'immatériel ko ruhu o onen de matériel woni no wiyatano kadi la partie physique et tout ce qui est visible walla tout ce qui existe même si on ne peut pas le voir à l'œil nu hay sen jiyata kam onen de eɗen gandi avec le microscope et woni certains ɗum ɗo instrument ɗum ɗo de scientifique ɗum ɗo de mesure walla d'observation scientifique hande eɗen jogui moyen ji wawde yiide de particules anen de trés ɗum ɗo peti ɗum ɗo minimal walla pamɗuɗi ha ɓurti anen de tawa eɗen gandi waɗen paami o godangal mum woodi te en jiiratano ɗum guite men ɓeeɗo donc ɗum c'est l'évolution de la science e gandal mum donc wadde wonko gueɗe ɗe jiyata en jiyata e ɓaldu anen ɗe tawa gueɗe ɗe aɗen goodi to bange yiyande kono noon ko guite men ɗe goni tagaka anen de e kattanɗe wawde yiide ɗum ma ɓeyden la grandeur avec ɗum ɗo une certaine ɗum ɗo coefficient ɗum ɗo de multiplication anen de de yiyande yitere anen de nde mbawen yiide wona gueɗon toxon donc eɗen gandi par observation microscopique donc ɗum c'est clair mais je pense donc wadde kala ko jiiɗa anen de e ɓandu anen de fof ko jaati eyyi ko wayno ndiyam mum ƴiƴam mum fof ɗum ɗo c' est des choses an des visibles jiyatoɗi eyyi même la composition du sang hay ɗum ɗone kadi ƴiƴam e hoore mum anen de composition mum déjà wonko woni toon gueɗon ɗum ɗo awa yiru ɗum ni eyyi tew ngu ɗum ɗo les cellules et tout ça la ɗum ɗo ne jogui une composition donc ɗum ɗon fof c'est des choses ɗum ɗo qu'il faut étudier ɗum ɗo l'état ɗum ɗo ndano yetno kadi kadi ɗum ɗo kadi multipliaɗo aɗen de nde mbawa yiide ɗum eyyi ɗum ɗon ko bangue eyyi so ɗum ɓenni donc en gandi wadde woni woodi tan ko kooro o e jasad o eyyi no c'est à dire kooro o woni jasad o aɗen de e ruhu o
ɗum ɗo ko takwin tan c'est ko tago tan eyi ko ɗum ɗon tan ɓe mbatti ɗum ɗo geɗe diine aɓe kanɗinira ɗumen eyi ɗum ɗo kono di ɗum ɗo diine ko dewal Allah ko ɗum ɗo woni gongal ko heddi ko noon ko takwin takwin kam ko gandal gandal ngal gandanɗa hoore ma ɗum ɗo Allah ne welditi hen yimɓe ngal ɗon gandal noon ɓe mbiyata gandal laduni eyi gandal laduni gandal ngal gandata Allah tan directement anen de tawa jotodirani ɗum e ɗum ɗo ngal ɗon noon ɓe mbaɗi ko kangal ɓuuri mawnude anani de e gandal ɗum ɗo sharia eyi eyi par ce que ɗum ɗon ɓe mbiyata ɗum ko ɗum ɗo kañum woni haqqiqe kañum woni e gandal la vérité la vérité vérité woni haqqiqe donc ça c'est un dans la mesure où Allah subahanahu wa taala haala mum lurdani e tagu mum ngo eyyi wadde ɗum ɗo so tawi ko jiyaten ko eken jiyata ko foof sen mbaɗi confirmé en gandi lurdani haala Allah wadde haala Allah nga koko haqiqa to banggue bindol anande e godagal ngal o tagingal ande ngal o joofingal ko ngal haqiqa to banggue anande haala no to banggue ɗum ɗo jaati jaati woni ɗum ɗo l'essence ɗum ɗo de la chose walla substance hunde nde donc garten so tawi en duttima ɗum ɗo ko fati ɗum ɗo e koor e laam koor ou laam par ce que ɗum ɗo ce sont deux termes à peu près synonyme quand tu regardes ɗum ɗo ou définition aɗi goɗɗodirani le corps et l'âme donc chez le soufiste l'âme est immortel l'âme est immortel et là la discussion yewtere nde fonno tan ana nde wonde ko ɗo l'âme est immortel cette âme immortel l'immortalité de l'âme moɓe kaalata oɗo anan de ko oɗon mbi mbaɗi nelaɗo eyi donc nelaɗo immortel eyi donc il est immortel aɗa ndi il est transcendant transcendant woni ɗum ɗo ko ajaliyankejo eyi koko tago ko ajaliyankejo donc o woodino aɗande guila e ajal ko ɗum ɗon woni haala ka kono noon ɓe jaɓata haalande yimɓe ngal ɗon godagal nelaɗo ko adi ɗum ɗo ajaliyankewal par ce que kala ko woni wiya ajaliya ɗum ɗo noddi ko fate gueɗal jomiraɗo donc ɓe mbi nelaɗo woodino guila ndeen eyi gelaɗo woodi noon ɗum noon par identification enen de en regardant ɗum ɗo leur livre en regardant ɗum ɗo l'éducation moɓe kalata ko l'éducation spirituelle en regardant ɗum ɗo tout ce qu'ils ont dit ɗum ɗo par rapport à ça ko wayno ɗum ɗo ƴewde jawayetel mo ani allahumma ajalhu lana ruhan wali ibadatina sirra e jomiraɗo ya waɗmi ya waɗan min mo ay kanko nelaɗo momin kalata o to ɗum ɗo ko ɗum ɗo ruhan ko ruhu c'est à dire jaati makko ko jaati ruhu ande waɗi ibadatina sirra anan de to banggue dewal amen anan de wona sirru en ɗum ɗo c'est très clair donc l'essence ɗum ɗo ɗi prophète moɓe kalato ande que c'est un c'est une essence spirituelle eyi ko essence spirituelle anan de walla mbiyen ko jaati ɗum ɗo ruhu eyi oɗo jaati ruhu noon ko kanko ɓe mbiyata anani de ɗum ɗo ala powle maayo ngo ala powle eyi ngo ala powle fisi ko alaɗo haaɗi alaɗo haaɗi allumbot kam eyi ɓe mbiya noon ko ceerno woni nawowomo e ngoɗon maayo eyi c'est à dire le cheikh c'est lui qui te guide anan de pour aller dans cette ɗum ɗo là donc il s'est approprié anan de cette science anan de universel anan de qui que dieu a créé anan de pour dire que il y a un être comme toi anan de qui te guide vers ça eyi nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ko addi ko anan de ko hunde waɗore yimɓe guidé vers la connaissance de l'univers eyi la connaissance ɗum ɗo de secret de l'univers ɗum c'est pas l'islam n'a jamais interdit cela eyi so wona yidde jiidde yimɓe haɓe kaɗa yimɓe développade haɓe kaɓa yimɓe ɗum ɗo huccande gueɗe ɗum ɗo recherche ande ha mbawen feññinde gueɗal ngal Allah waɗi ɗum ɗo e ndiɗo ngandi anan de ko hokki en ɗo ene comme la capacité ɗum ɗo de raisonnement anan de il nous perturbe à nous amenant ɗum ɗo de strict anan de qui ont rapport avec la religion parce que ɗum ɗo dieu celui qui a créé ɗum ɗo l'univers et dieu a parlé ɗum ɗo de l'univers ɗum ɗo dans le coran donc ade waɗi rapport ɗe waɗi jotodiral donc ɗum ɗon eɗen gandi tago ngo ene waɗi jotodiral ɗum ɗo e golle Allah subahanahu wa taala donc wawa yaltude e gaɗe ɗum ɗo gueɗe Allah subahanahu wa taala deftere nde noon anande ala ko nde lurdi anani to banggue tago ngo ɗum ɗon toutes les scientifi tous les scientifiques du monde anande se sont réunis ande pour essayer d'enlever ɗum ɗo sikke ɗum ɗo le coran a dit il ne seront jamais capable ɗum ɗo de le faire ko Allah wi ko eyyi ɗum ɗon ko hunde nde gandanɗa hoorema nde poɗɗen yettude Allah nde Allah waɗani en
eyyi ɗum ɗon nde ɗo deftere ko deftere nde ngannduɗaa hoore ma joomiraaɗo subahanahu wa taala e haa jooni ɓe ndonki ittude heen ko ɓe anannde ko foti no gabbel sarra annde ko ɓe diwtira nde eyyi ɗum ɗon aɓe nganndi ɗum aɓen ndeeyi ane nde peut-être ɗum ɗo a l'intérieur to lesto en aɓen kuutoro ɗum tawa ɗum ɗo julɓe ɓe ngannda donc il perturbe ɗum ɗo les musulmant pour que il ne se développe pas ɗum ɗo en utilisant ɗum ɗo le secret de ce livre ɗum ɗo on a voulu seulement ɗum ɗo aller un peu dans le détail haa mbaawen réellement famminde exactement ɗum ɗo ce que nous voulons dire ko jiɗɗen haalde ko jooni sen ngartii ɗum ɗo e haala hee en ngartee ɗum ɗo haala hee ɗum ɗo ta question wonde ko ɓe mbi wonde ɗum ɗo so ɓe mbirti jere wajif ne nelaaɗo ne tawtore eyyi dans la mesure o a anndi cette substance immatérielle annde mo nganndanɗaa hoore ma substance invisible annde ko on appelle immatériel donc ko woni immatériel fof cela veut dire c'est quelque chose ɗum ɗo d' invisible eyyi jeyaa koye kaawisaaji Allah eyyi ɗiɗon kaawisaaji Allah jeyaa koye mbirniindi Allah en nganndaa ɗum en memaani ɗum en mbaawa ɗum memde en nganndaa ɗum ɗo les micro ɗum ɗo jini kadi des instruments ɗum ɗo les plus sophistiqués que le monde ɗum ɗo a pu faire anan de ɓe ndonkii waɗde capté annde ruuhu haa ɓe ngannda holno ɗum iwro hay neɗɗo eyyi holno neɗɗo maayrata ɗum ɓe mbaawa ɗum waɗde eyyi waɗde Allah subahanahu wa taala ne anndini en ngal ɗo ganndal anannde ngalɗo ganndal ngal faamatoo tan ko par intuition intuition woni ganndal tan ngal nganndanɗaa hoore ma ngal haqqal ngal haqqille faamata anannde sans démonstration eyyi tawa tu ne peut pas démontrer ça tu ne peux démontrer ça que par l'esprit par haqqillantaagal kono tu ne peut pas le démontrer ɗum ɗo par des instruments anannde de fabrication ɗum ɗo humain eyyi donc en nganndii ɗoon en paanii ɗoon waɗde ngannden waɗde ruuhu ko geɗal immatériel c' est quelque chose d'immatériel mais existe eyyi à l' état d' ɗum ɗo immatériel cela veut dire c' est quelque chose d' invisible ene jogii geɗal biyeteengal ɗum ɗo matériel ɗum ɗo ko geɗal physique physique c' est quelque chose de visible visible cela veut dire que il y a au moins quand même les microscopes qui sont capables anannde de faire une multiplication de grandeur pour pouvoir voir anannde cette particule que ne pouvait pas voir à l'œil nu ngannduɗaa mo en mbaawaano yiide anannde yitere eyyi ɗum ɗon enen nganndi hannde Allah hollii en ɗum ɗon Allah hokkii en ngal ɗon ganndal eyyi ɗum moraade kadi ɗum ɗo surtout ɗum ɗo ɗe recherche tuubakooɓe enen hay huunde en mbaɗnaani koye men taw ene wonnoo ken perturbaaɓe eyyi jooni noon kadi ko julɓe ngadii heen kono ɓe nganndi déjà l'islam o ɓe njiɗaa ɗum ɗo fawoye dow maɓɓe to baŋnge ɗum ɗo geɗe aduna ɗum waɗi ɓe ngadii ɗum ɗo pour perturbe yimɓe avec ɗum ɗo ces gens qui sont là en train de nous perturbe ne kaɓa yimɓe faamde gono geɗe walla ne majjina yimɓe haa kuccana ɗum ɗo geɗe fijirde ana nde ngannda noon tawa enen Allah addiri en ɗo henne annde ko geɗal ɗum ɗo cimmungal wonaa fijirde addi en oɗo ɗum ɗo oɗo aduna eyyi par ce que jiɗi ko naftaten heen wonaa ɗum ɗo eyyi jooni noon so tawii en ngartii question ma o donc en faisant ɗum ɗo la distinction hakkunde ɗum ɗo cette partie immatérielle qui est l'âme ana nde qui est invisible personne n'a jamais vu ɗum ɗo l'âme se déplacer personne n'a jamais ɗum ɗo touché ɗum ɗo l'âme anan nde donc c' est une particule immatérielle c' est quelque chose qui existe mais d' une façon immatérielle wadde koye kaayisaaji gooto e kaayisaaji Allah jeya eyyi ɗiɗo oɗo gooto e kaayisaaji Allah noon eɗen nganndi wonko qur'an haali heen so tawii en njiɗii no sellude tan kaaɗaten tan ko ɗo qur'an haalni en ɗo kono noon ɓaade kamɓe ɓe kaaɗan ɗo qur'an ɗumen ɗo aɗen ngara ɓe ɗum ɗo ɓe kawjinira ɗum ɗum ɗo juulɓe anan nde ha alay saago enen e naaten toon anan nde mbaawen défendade diino e par ce que ko jiɗ ɗumen ko eyi par ce que Allah subahanahu wa taala addi aya qur'ana yasalunaka ani ruuhi aɓe naamdoma ko faati fiyaako ɗum ɗum ruuhu annde ul ruuhu min amri rabbi ay ruuhu jeyaa koye fiyaakuuji joomam eyi ruuhu jeyaa koye fiyaakuuji joomam koye kaawisaaji joomiraaɗo subahanahu wa taala jeya donc ko nelaaɗo Allah sam ko ɗo haaɗani en kono kamɓe noon aɓe ngari ɓe nganndi ɗum ruuhu haalaaka peut être tan eɗen ɗo e deftere qur'ana ne waawi taw haalama ɗum ɗoe ɗum ɗo e deftere injiila e taw wonko Allah haalnoo toon anan nde ganndal majji anan nde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaama anan nde Allah samminii ɗum ɗum ɗo meeɗii haaleede kono nde haalanoo waɗi heen jeddugol walla addi heen geɗe goɗɗe ɗum ɗoon alaa ko ngannduɗen koye ndirniinde Allah jeya qur'ana ari anan nde deƴƴi eɗe ngal ɗon geɗal haalaani ɗum eyi ɗum noon kamɓe ɓe ngarii ɓe ubbitii ngal ɗon geɗal ngal ɗon geɗal ɓe ngarii ɓe naamdiima nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko faati amru ruuh kono Allah jaɓaani ruttanaade e ɗum ɗoon eyyi nde wonnoo sahabaaɓe on sahanga ñatta audu billahi min alcheytani irrajim bisimillahi irrahmani irrahim caggal yettude Allah e julde nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam
docteur Malik Ndiaye min beltima kadi min beltima ma no fe gila hanki taw hande arani kadi hande kadi ma ho biita buri e odo faama mu yeba gaddanda en ma sha Allah yo Allah kadi nurdin gandal gal yo Allah junnu balde de moddina battane Allah wa'e ma barkeren ma an bismu ma dendangal ahlus sunna wal jamaa ma sha Allah jazakallahu anna khaira barakallahu fina wa fikum.